Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkusana yoni to Barkewi, Nakara, Jagali, Bagodina, Ferala, Fondo, Saare Demba Wulli West, Bafata, Tumbuna Cina, Wendu Baali, ko on waktu yoni haa to Dingira Dugu kame laamu Boobo. Ene jeyaa e ngardeende kabaruuji men to leydi Senegal, hooreejo leydi ndi kikiiɗe hannde o toon to Jamñaajo ma uddit toon galle, taw kadi koko faate galleeji jaagorɗe leydi Senegal. Toon to leydi Mauritanie, ñalawma hanki o, dillooɓe golle leydi ndi yoga heen mbaɗi seppooji mumen, ngam hollirde njawdi men ene famɗi, tene kadi nguura leydi ndi ne satti no feewi. Toon to leydi Mali, koniyankooɓe leydi Mali njiiti kene fota wonde 41, taw kadi ko obi ene mofta keerol hakkunde leydi Mali kame leydi Algérie. Toon to leydi Côte d'Ivoire, ñalawma hanki o ko ñalawma foftere, kono bandiiji koɗɗi e nokku biyeteeɗo Bankuma, ɓen ne kadi mbi ko poftata, kono kamɓe kala ɓe pawaama junngo ñalawma hanki o. Toon to leydi Burkina Faso, keerol hakkunde leydi Burkina kame leydi Mali e poste police gooto, ko sasiyeeɓe jogitiiɓe njani toon, waɗani maayɓe, kono kam geɗe keewɗe mboni toon. Kabaruuji men, njoolam njabeeri ko Haali Abuba, woto ngoɗɗe jooni jooni njaññoɗen. Kettode kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, njaslaare 2 duƴal hitaande 2018. Ɓataake, hade men yettaade e ɓataake, wownooɓe hettaade buuɗal yurmeende e kala alarba ko faate nguurndam dewle ñalawma hannde o noon en keɓaani arde buuɗal yurmeende e ɓatakuuji ɗi keɓɗen ɗi kala ene ngoodi, kono kadi naane subaka saanga nde buuɗal yurmeende feerata ko nden tigi écran téléphone meɗen fusi. Ko ɗum saabi noon ɗo ñalawma hannde en keɓi ɓatakuuji heewɗi, yimɓe heewɓe ne cabbino buuɗal yurmeende, kono sikke alaa en njamirani hay gooto yo wanni, kono haa saabi ɗum tan ko ŋakkeede en ko faate bannge écran. Ko oɗo sahaa mbaawɗen fewnidde écran men mbele mbaawen huccondirde banndiraaɓe kala. So Geno haaji, alarba paaɗo, inchallah, ma en ngartoya. E taw kadi koye ɓatakuuji ko faate bannge nguurndam dewle. Ɓataake ko faate bannge laahngal wonande majjuɗo. O wiyetee ko Daouda Diallo, o yarata koye duuɓi 29. Kanko on o jeyaa koye nokku biyeteeɗo Dingrala Dogo, walla mbiyen o wiyetee o jeyaa koye nokku biyeteeɗo Dingrala Dogo, ene tawe e laamu Boobo, laamu Boobo, taw kadi ne tawe e nder falnde Boobo Juula Sow. Kanko on ko ɓiɗɗo leydi Burkina Faso naajo. O yalti wuro maɓɓe oɗo sahaa mo ngonɗen, kene fota wonde duuɓi 3. Caggal noon ko almuudo Qur'aanil Kariim o wonno, jinnaaɗo makko gorko, kame jinnaaɗo makko debbo kala wonno yidde mumen. Oɗo sahaa mo ngonɗen ko yehi janngo Qur'aanil Kariim, caggal noon nden o natti yidde janngude Qur'aana, ko nden tigi o watti waɗde ko wiyetee emprunté, o watti lanngude werlaaji, caggal noon o natti yidde ɗum. Ko nden tigi o jokkondiri gooto e jinnaaɗo makko, taw kadi ko taweteeɗo to Espagne, biyeteeɗo Abdourahmani Diallo. O yiɗi jokkondirde e mum, saanga nde o namdi jinnaaɗo makko debbo, noddirgel jinnaaɗo makko on. On holli mo yo yah o namdoyo baam makko, nden o namdima baam makko, taw kadi ko biyeteeɗo Ousmane Diallo. On noon holliri wonande ɓuraani yidde o ɗanno, ɓuri yidde ko yo janngo walla o faata e geɗe goɗɗe. E caggal muɗum noon, ko nden tigi o yalti nokku o yehi, hay gooto anndaa ɗo tawi, hay gooto anndaa ɗo fayi. Oɗo sahaa mo ngonɗen, hay gooto yiyaani mo, hay gooto anndaa ɗo heedi. Waɗi noon sahaa gooto noon, nde o yalti nde, o dañiino noddude miñiiko gooto, kono ko ne kadi ɗo wonnoo ɗo, alaa no weeyo. Nde arti nde noon, ronki tigi yiitude noddirgel makko, mbele kadi waawa jokkondirde e makko. Oɗo sahaa noon, jinnaaɗo makko taweteeɗo to Espagne, biyeteeɗo Abdourahmani Diallo, ne waɗi eeraango e denndaangal banndiraaɓe kala baawɗo yiide biyeteeɗo Daouda Diallo, ne yaara e duuɓi 29. Kene fota wonde jooni duuɓi capanɗe, kene fota wonde duuɓi 3 ko majji. Oɗo sahaa noon fota yaarude e duuɓi 31 walla 2. Kala jiiɗo mo ne jeyaa toon to Burkina Faso, e nokku biyeteeɗo Dingrala, e nokku biyeteeɗo biyeteɗo Denguiral, e nokku biyeteɗo Denguiral Dogo ne tawe laamu Bobo. Ene wawi jokkodirde e ɗeɗo hen tonggode, mbatta ko 34 64 25 50, mbatta ko 773, jaafoɗon. Sa waɗi 0034 64 25 50 e 763, walla mbaɗa 0034 632 13 70 39. Nototoma ko biteɗo Abdourahmani Diallo, walla mbaɗa 00226 75 36 26 08, walla mbaɗa biteɗo Youssoufa Diallo, ko baba makko cawdiɗo, mbatta ko 00227, mbatta ko 00226, mbatta ko 71 56 54 73, nototoma ko biteɗo Alhaji Hassana Diallo, nene makko noon ne wiye Habibatou Diallo, ene wiye Habibatou Diallo, ba makko ne wiye Ousmane Diallo. Kala bawɗo yiidemo ene wawi jokkodirde ɗeɗo hen tonggode kabaruji men ɗemgal Pulaar toon to leydi Sénégal paaɗen ma en kaale e hoorejo leydi Sénégal kikiɗe hande o toon to Diamniadio kikiɗe ko nden tigui o jogori hurmitade toon ko fate banggue galleji, taw kadi ko site ji darnade toon, e taw kadi jogori wonde ɗiɗon galleji ko so, kadi jogori wonde ɗiɗon galleji ko ɓeɗo hen wiyeteɓe jagorɗe e nder leydi Sénégal. Kene fota wonde jagorɗe 20 ma gueggu e lamorgo Dakar, paye toon to lamorgo Diamniadio. Oɗo saaha mo gonɗen noon hoorejo leydi Sénégal yiddemo kay ko ngarɗinde wuuro wiyetengo Diamniadio, e beele wuuro ngo ne wawa lomtade lamorgo leydi Sénégal. Oɗo kekkiɗe noon hollirama wonande kay ɗeɗo hen kuɓeje ngarɗuɗe jar mum kala so renti ma wono 56 milliards taw koye koppareje franc CFA. E taw noon so tawi hollirama laamu ngu kay galleji ɗi luwi taw kadi ko jagorɗe goni hen. E kala hitande laamu leydi Sénégal ne yooɓa kene fotonde 316. E taw kadi ko milliard e koppareje franc CFA. Oɗo saaha noon yidde makko egginde ɗeɗon jagorɗe beele kamɓe kala ɓe mbawa tawtoyede toon to Diamniadio. E beele kadi ko l'État Sénégal yoɓanno ko fate banggue kasdi ko ne fata e gueɗe goɗɗe kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o. E taw kadi ko ñalawma foftere wonande kay hujji kintoɓe ɓiɓɓe leydi ndi, taw kadi ko gollotoɓe gollorde leydi Sénégal. E kamɓe noon ɓe joddima e hoorejo leydi Sénégal. E goto e mabɓe kala nokku mo halfina o, taw kadi ko wiyeteɓe syndicat en, goto e mabɓe kala diɗeroyol muɗum. E totti hoorejo leydi Sénégal, kanko hoorejo leydi Sénégal o jiimi hen, o janggi, o faami. E tene kadi o andi kamɓe kala koɓe kaali ko. O holliri noon oɗo saaha yidde makko kamɓe kala eɓe kuccana golle, hay so tawi woni neɗɗo ne hutoro. E konnguli kam e seppoji yo heɓ fodde mum e leydi, kono kadi feññinta fodde mum ha feerna ɗum koko fate banggue gollal muɗum. O holliri kadi wonande ɓeɗon ɓen jeeyaɓe cuuɗi cafriɗi ɗi, kamɓe ne ɓe kolliri yo laamu ngu ɓeydu junggo mum ko fate banggue yoga e cuuɗi cafriɗi ha oɗo saaha mo gonɗen. E yoga e sukaɓe kamɓe mawɓe so tawi gaari ha joni koko joɓata. Ɓe kolliri noon wonande oɗo saaha yidde mabɓe kay ko gollotoɓe leydi Sénégal. E kamɓe kala yooɓe mbatte haqqillaji, kono kadi hoorejo leydi ndi holliri wonande kay e moni kala yoɓete ko fodde ngaalu leydi Sénégal ɗo yarata. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Diourbel, kaalen e jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue rewɓe. E waɗi toon jillu mum, tene kadi yaltini toon koppareje jonɗe no fewi. Ko wona ɗum ko noon Bogne Islamique, taw kadi komo windere yaltini kene fota wonde 48 million. E taw kadi koye koppareje franc CFA wallidde rewɓe kam e sukaɓe wonɓe falde Diourbel. Beele kadi ɓe kutoro ko wayno ndema walla gueɗe goɗɗe, beele moni kala wawa ferde e feeña yalta e caɗele. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sénégal najo gurɗo toon to leydi France. E taw kadi kanko Sénégal najo o wiyete ko Ismaila Bokara De, kanko noon ko ñande alende, ko ñande hen tigui werla goto ferimo, taw kadi ko lawol yaltirde Versailles. E nden noon werla o ferimama mo, caggal noon dañi tigui dadiɓe hettuɓe on fannu ɓe koccimo ɗon. E nayimo to cuuɗi cafriɗi Pompidou ñalawma hanki on o yalti aduna. E toon to lamorgo leydi France, oɗo saaha noon joni ɓandu makko ne tawe juuɗe dadiɓe. E taw kadi ko joguiɓe losgo e laydo, beele kadi waɗe ko wiyete topsiga wawa andede wargo makko. Oɗo saaha noon koreji makko ne ɗamini hebde ɓandu makko. E taw kadi ko toon to leydi France, lamorgo leydi France, ɗo hen e balɗe 10 taw yaltinɗoma ko jayde leydi Sénégal witende Seneweb. Sen giwi toon to leydi Sénégal, paɗen ko toon to leydi Mauritanie, ira Mauritanie. Mbiyen noon gardiɗo catal ira Mauritanie biyeteɗo Da Biram Da. Wula Baydi yaltini ɓattaki mum farnude e haratinena, haratinnaɓe woni tan hardineji fedde hardineji waɗɓe seppoji mumen. Ñande alet ɓennuɗo hen o holliri wonande kadi ɗiɗo hen seppoji haydara ɗi pirtani. E caggal kamɓe ɓe goyti goɗe maɓɓe, kono kadi haydara ala koɓe ñaagui laamu ngu. Ɓe goyti koɓe yiɗɓe heɓde koye maɓɓe, kono kanko yiyande makko hardineji e potano wadde cate cate politique o rendude wona catal gotal. Kamɓe kala ɓe darno fodde maɓɓe, wona woytade laamu ko darade ha heɓa fodde muɗuma. E kamɓe noon ɓe gullitaki haydara, ɓe gulli tan koɓe maccuɓe ɓe gonno, yoɓe ɗacce ɓe ndeeƴa. E kono kay goto maɓɓe kala ɗo heedi kala ene foti fadde heɓde haqqe mum ha timma. Ha joni keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie, ma en kaal e darniɓe haqqe inamade. E taw kadi ko jonde joɗinde toon to Genève ñalawma hanki o. E tawtorede jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko fate banggue haqqe innamade en arde sete timmuɗo. E waɗi noon namde kewɗe no fewi ko fate banggue Amnesty International kame ira Mauritanie. Ɓe namdima noon ngal jagorgal oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie. Holko saabi yimɓe hewɓe keɓata kayitaji e nder leydi Mauritanie ko wona ɗum ko? E holko saabi ha hande ñawore uddita ko fate banggue koniyankoɓe ɓaleɓe e waraɓe e nder leydi Mauritanie. Tene kadi o holliri ha oɗo saaha mo gonɗen e yoga kay e halfuɓe toon e kalifindi maccugago. Holko saabi ɗeɗo gueɗe kala ene tawe e nder leydi Mauritanie. Kanko jagorɗo no holliri no wawata jaaba ɗum ɗon e ɗon, kono yo rokke ko famɗi ko kala waktuji jonɗi no fewi. On saaha noon ma mbaw huccindirde e ɓen namdiɓe, beele kadi nden jonde ne wawa tigui ruttede ɗeɗon namde. E nden jonde noon wanno ko toon to Genève ko fate banggue haqqe innamade yurntade ɗen gueɗe e tawtorede fedde gotago windere nde. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale seppoji juɓɓina toon hanki, taw kadi ko gollotoɓe. E caggal ñalawma hanki o ko ñalawma wullitade caɗele mum ko fate banggue golle. E kamɓe noon ɓe jippima e boli ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yo jabdele mabɓe ɓeyde. E ko wona ɗum ko kadi gurdam leydi ndi ne tiiɗi ha ɓurti. Yo gurdam leydi ndi uste, tene kadi gonka mabɓe yo moƴƴine, kono kadi ɓe mbaɗi erango e fade safroɓe cuuɗi cafriɗi. Ɓe kolliri noon kala ko wiyete kay gaddaɗo ɗon e ɗon ene woni hakkude wurɓe e mayɓe ko wiyete urgence. On saaha noon hay goto fotani namdede oɗon yo addu koppareje, on kay foten ko nawede sal mo foti safrede o. E safre ko ɓuuri yawde yaccade so tawi dañi jaam ko yaltinde haalis saɗani. E kono noon heewi ɗo neɗɗo adda, taw kadi ko hañare heñare mawde. E taw kadi ko karjinɗo e safara ko ɓuuri yawde yaccade wiye ko ma joƴƴina koppareje. E taw noon ala ɗen koppareje hayso membitima e kala banggueji. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue golle leydi ndi. O holliri ñalawma hanki oɗo saaha yidde makko kanko ne ko ngarɗinde ko fate banggue golle leydi ndi. E golle leydi ndi moni kala ma yiito hoore mum, tene kadi moni kala ma totte fodde mum. E moni kala ma yiito hoore mum e nder leydi ndi, tene kadi o joofima tigui rigui golle ko fate sukaɓe tokosɓe, tene kadi on koppareje qimaɗe toɗɗaɗe. E beele kadi wawde fabade yoga e sukaɓe wonɓe e booli. E sen giwi toon to leydi Mauritanie, paɗen ko toon to leydi Mali, ma en kaale laana ndi wawa. E ka hinde hélicoptère, taw kadi ko mbiyete ka Nord, kaɓe kewi wiide Kayma, taw kadi ko jeeya ka toon to Belge, ka fuɗɗima golle makka e nder ndeɗo hen yontere. E taw kadi ko toon to falde Gawo, kan laana noon ka renti ko ɓen fellaɓe gañaɓe. E taw kadi ko koniyankoɓe Allemagne, kame koniyankoɓe leydi Mali, hay Barkhane woɗɓe kala gañiɓe ko kan laana tigui heewi yaade addoya ɗumen, nawa ɗum safroya ɗum. Kan laana noon kaka hinde has, kaka hinde N has de 99 ko kan tigui ka Belge, ka fuɗɗima mudde e duule, taw kadi ko leydi Mali gam yurnitade e gonka ɓeɗo hen e kala saaha felleteɓe e nder leydi ndi. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale koniyankoɓe leydi Mali yillinoɓe leydi ndi. E jeehi ha to kerol leydi Algérie jiiti toon, taw kadi ko mofte ubbade toon kene fota wonde 41 obi, taw kadi ko kerol hakkude leydi Mali e kame leydi Algérie. Nde ɓe gartan nde noon ko ɗon tigui ɓe potte werla goto ene yani, taw kadi werla o ene waɗi hen neɗɗo goto mayɗo, ne waɗi hen chauffeur o kadi ne gañi hen gañande musɗe no fewi, ko wona ɗum ko hen jeegomo ene gañi gañande kakindiɗe. Ɓen kala noon koccama nawama, e taw kadi ko cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Sévère. Kamɓe noon werla maɓɓe yani koye nder falde Douenza. Ha joni toon to leydi Mali kedorɗen oɗo saaha namdal gongal e kunuɗe jayndiyankoɓe. Jayndiyankoɓe windere kala wona ɓe Mali tana hol yoɓiɓe pittali kene fota wonde 43, taw kadi ko jeeyaɓe leñol Tuareg en witeɓe Idak Sahaka, taw kadi ko yoɓaɓe pittali men ñande ala ɓennuɗo hen no. Oɗo saaha noon ne tawe e nder falde Gawo, ene tawe e nder falde Meneka, ɓeɗo hen witeɓe MSA, ene wonde Fama, ene wonde Gacha, ene wondi kadi e koniyankoɓe Burkina Faso wonɓe o to banggue Kerola. Namde kewɗe ne hen hol yoɓiɓe pittali ngol ɗo hen leñol Tuareg naɓe ken wona 43 oɗo saaha noon ko namde kame loskoji ko ɗum tigui woni e nder ɗemɗe jayndiyankoɓe. E sen ngewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Côte d'Ivoire ñalawma hanki o ko ñalawma foftere kono ngal ɗo hen diɗal bandiji mbi kañumen ko poftata ko nana jogui jaseje kame laɓeje e fetelaji ne daare laabi ene tetta ene kefta ne kaɓɓa ne piya e kala saaha ne juwa laɓeje e nokku biteɗo Kankuba on noon walla mbiyen nokku biteɗo Kankuma. Kankuma ko toon tigui ɓe pawa juuɗe e ballal finoɓe wuuro witengo Bankuma. Ko toon tigui ɓe pawa juuɗe oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe dadiɓe. Ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ñalawma hanki o Alassane Dramane Ouattara wonno tigui koye sunare mawde no fewi ñande 25 lewru mayde ɗo hen ndu ko mawni ko tigui taw kadi ko afo galle mabɓe ko on tigui yalti aduna. Taw ko biteɗo San, taw kadi ko biteɗo Seyna, taw kadi ko biteɗo Seynali Ouattara kam tigui yalti aduna toon to leydi Maroc. Ñalawma hanki o noon o wira to guenale do, o wina to guenale Damba Kuro, Damba Kuro noon ne tawe e nder leydi Côte d'Ivoire ko toon tigui o wira oɗo saaha noon landaji kewɗi kay taw ko yaaduɓe e makko ɓe kame jagorɗe kewɗe hay halifaɓe diine aada kala berti juuɗe mumen gam ñagade nde gueno yurmotomo yafomo toon to leydi Côte d'Ivoire. To Burkina Faso paɗena ñalawma hanki o ko jango waɗe poste police, taw kadi waɗɗani kerol hakkude leydi Burkina kame leydi Mali e nokku biteɗo Madubo, Maduba ko toon tigui nguɗon jango waɗi, kene fota wonde 30 gorko ko ɓen tigui joguiti gaari jene mabɓe waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam ɓe kolliri matériel uji kewɗi boni hen, toon to Niger falde Difa nokku biteɗo Gran, nokku biteɗo Garani, e nokku biteɗo Garani ne wonde nokku biteɗo Wanzuma ne wondi kadi nokku biteɗo Ngangama ko ɗiɗo nokkuji ne tawi toon gollorgal chinois ji fewnoɓe lawol, faade ɗon to Difa to noon ko jango waɗi toon taw kadi wetti ngun jango Boko Harama ɓe jooɓima pittali koniyankoɓe tatto ɓe gañi hen kene fota wonde e yimɓe yonɓe no fewi taw kadi yalti ɗum ko jayde leydi Niger. Toon to Nigeria ñalawma hanki o sanga juulala tisbara e nder juma wuuro witengo Mubi, wuuro witengo Mubi ene tawi e nder falde Adamu Wa ko toon tigui jango musgo waɗi toon ha ganduɗa yoɓima pittali kene fota wonde 24 neɗɗo kene wona kene fota wonde 24 neɗɗo ko ɓen tigui mbasin pittali men kene fota wonde 68 neɗɗo ko ɓen tigui goni gañiɓe hen gañande musde no fewi taw kadi ko janguji ɗiɗi certuɗi e ngoyi jangu noon waɗi koye nder jeere taw kadi janguji ɗiɗi kala goɗɗodirani e kanji kala ɗi mbaɗi ko sanga juulala tisubara. Ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaa ha toon to leydi Gabon kikiɗe hanki o hoorejo jagorɗo leydi Gabon biteɗo Emmanuel Ezose, Emmanuel Ezose Gonde kam tigi yettini ɓattaki mum hoorejo leydi ndi acciti golle mum ha laaɓi. Oɗo ñalawma hande noon leydi Gabon fini hay jagorgal gotal ɓe ngala caggal noon nde cour constitutionnel, leydi ndi jooɗi holliri wonande fusi sut sarɗiyeji ha laaɓi. E oɗo saaha yidde mabɓe ko hoorejo jagorɗo kam e jagor leydi ndi kala yo giwe golle mumen. Oɗo saaha noon ko Ali Bongo goto ɗowata leydi muɗum. Sen giwi toon to Gabon paɗen ko toon to RCA ñalawma hanki o. Sanga 11 heures walla 10 heures ko pelɓodiral waɗi ha kikkiɗe toon to Bangui. Taw kadi woɗɗani legal PK5, legal PK5 ko legal julɓe. Ngal pelodiral noon ko hakkude dadiɓe kamɓe ɓeɗo hen wiyeteɓe anti balaha walla Seleka. Ɓe pelodiri ha ganduɗa waɗi kene fota wonde 16 neɗɗo wasi hen fittade mum 96 neɗɗo woni ko gañi hen gañande musde no fewi e ɓen 16 wasɓe hen pittali men hollirama wonande hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe Sénégal najo hen goto ko Guinée najo o yettete ko Diallo. Sen giwi toon to leydi RCA woni Centre Afrique paɗen ko toon to leydi Libye. Toon to leydi Libi ñalawma hannde o e Tripoli laamorgo ngo, taw kadi ko galle, wonande ɗowooɓe ko fate bannge sumgoji, wonande ɗowooɓe ko fate bannge sumgoji leydi ndi, ko on galle tigi yana oɗo subaka hannde. Taw kadi ko pettoje pettina toon ha ganduɗa yoɓima pittali kene wona, 11 neɗɗo waɗi noon kene fota wonde yimɓe hewɓe gañiɓe hen. Kono haɗo ɗo gonɗen suwa taw andede hol waɗɓe nguɗo hen jango, leydi Maroc hakkude mum e Iran gasi ha laaɓi ñalawma hanki o. E tuma kay nde jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele ngal leydi Maroc nde huccodiri e jayndiyankoɓe o holiri wonande leydi Iran kam Hizbullah mo Hassan Nasrallah ko ɓen tigui goni caggal ɓeɗo hen witeɓe Polisario en, Polisario en wonɓe toon to Sahara Occidental wallidiɓe leydi Algérie. Ɓe koliri ko leydi Iran kam Hassan Nasrallah goni caggal ne kokkaɓe armée ji yoɓe darto yoga kay e koniyankoɓe leydi Maroc. Oɗo saha noon ngal jagorgal holliri e taƴaki leydi Maroc, leydi Iran, caggal kay nde Arabie Saoudite taƴi ala, leydi Maroc kam e leydi Iran taƴodirino golle mumen hitande 2009, hitande 2014 ko nden tigui ɓe ƴettiti oɗo saha kadi ɓe taƴima golle mabɓe ha laaɓi caggal noon tumede wonande kay leydi Iran. Oɗo saha nana caggal yidde hirjinde yoga kay e lundiɓe laamu, leydi Maroc gam kay yidde folde leydi Maroc. Oɗon ketto kaburuji mon Jolam Jabe, sawto o Ghali Abouba. Kabaruji menan Jolam Jabe, sawto wala Ghali Abouba, ma en ja ha toon to leydi France, kam e Turquie e Iran. Ghali Abouba, ene wonde OMS. Ghali Abouba, bisimilla maɗa. Jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr, kabaruji men, Jolam Jaɓeri putorɗen ko cimtol, l'OMS woni l'Organisation Mondiale pour la Santé, ko fedde gotago windere halfinaɓe ko fate cellal aade. Ɓe kolliri cimtol maɓɓe, cimtol kulɓinigol e nder cimtol he ɓe kolliri e kala nder yimɓe je 10 e nder windere hen yen jeenayo pofata ko hendu ndu moƴƴani woni ko wiyete lera polier. Ɓe kaalen ɗon kadi ɓe kolliri kala hitande e nder windere he fodde million ngaji jeeɗiɗo neɗɗo ene wasa fittade mum tawa saabi ɗen mayɗele ko fofde keneli ɗi moƴƴani. Ɗen mayɗele noon ene ɓuuri tawede e nder leyɗele tawa ko leyɗele basɗe ko wayno leyɗele tawteɗe e nder dongre Asie ha e nder dongre Afrique, ha e nder dongre Afrique. Ɓe kolliri kadi saboto noon ko ɓuuri wawde sabade bonnude weeyo kay keneli ɗi yimɓe pofata ko ɗiɗo usine aji taw ko usine aji mawɗi e ɗiɗo werlaji gukkitoji curkiji kewɗi e nder windere. Ko to leydi France paɗen kalen e Emmanuel Macron hoorejo leydi France omo tawe oɗo saaha e jillu makko e nder Australie, lam e nder Australie, e nder Australie noon taw ko hoorejo jagoɗe leydi Australie e biyeteɗo Malcolm Turnbull e joom suudu mum ko kañumen tigui jaɓɓimo e boowal laale diwaje ngal Sydney jamma bedɗo ɓe mbaɗi bismi mum ɓe mbaɗinimo hirade fayida nde no fewi fodde 200 neɗɗo taw ko wiyeteɓe les hommes d'affaires et politiciens ji tawtorama tigui nden hirande. Emmanuel Macron ko kañum woni hoorejo ɗiɗaɓo nder leydi France yaɓɓude koyɗe mum kay yettade e nder leydi Australie. Ɓe kaldi noon maɓe cifodir cifande kewɗe no fewi jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Australie e leydi France. Ha joni ko nder leydi France keddoɗen ñalawma hanki 1 lewru mai ko ñalawma mo gollotoɓe kewi wadde seppoji mumen haalde mette mumen e caɗele mumen e nder leydi France. Noon seppoji mbaɗanoma hen gueɗe kewɗe duppanoma e ɗo ñalawma hanki o goto fodde 100 e yimɓe jeenayo nangganoma hen ene tawe ko wiyete garde à vue e nder leydi France. Koto leydi Turquie paɗen e nder Istanbul ko lamorgo leydi Turquie ñalawma hanki o ne 1 mai ko seppoji mawɗi gonno toon taw ko gollotoɓe e nder wuro Istanbul lamorgo ngo tan woto 84 neɗɗo nanggama hen taw koye nder leegal bitegal Besiktas e nder leegal bitegal Besiktas taw noon ko ɓuuri hewde e ɓen ko yimɓe kay taw ko waɗannoɓe seppoji men yinnoɓe forsodde kay nadde e nder leeɗe taw kadi ko leeɗe nde laamu ngu haɗi kay e seppoji ɗi yettade. Yimɓe hewɓe noon waɗannoɓe seppoji jiiɗi no forsude kay nadde e ɗen leeɗe ko ɗum saabi e oɗo saaha eɓe tawe tigui e juuɗe laamu. Koto leydi Irak cakkitotoɗen mbiyen subaka hande o ko ñalngu musgu waɗi e nder leydi Irak e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Tarmiya. Tarmiya ene tawe to banggue rewo leydi, ene tawa banggue rewo, lamorgo leydi ndi Bagdad. Ko famde foof yimɓe 20 mbasi hen pittali men, yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen. Ko fedde joguitiɓe noon naate wuuro ene jogui kure, ene jogui petelaji mumen, ɓe doosi kure e condi e jambureɓe ha e oɗo saaha noon eɓe jiile ɓe cuwa yitede taw. Sinno mi dañino mi ɗannotako. Way batal. Soggi, soggi, sagataɓe leñolam, seɓeɓe leñolam, sukaaɓe leñol. Sariɓe nder duniya, won waalɓe Gabon, won waalɓe waalo Sendo, ato États-Unis d'Amérique, kono noon, telño koye bone mbaaɗo, ciro bone mbeewa, caru bone nagge, kolɗam bone jontaaɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina, nde Sénégal e Fouta ko lani jambareɓe. Haali Abouba, inchallah, ñalawma janngo, kabaruji men e ɗemngal Pulaar, ko musidɗo men Haali Abouba, ɗo yeeso haalirde, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, keptuki malaki jam, yo jam Allah hiranena.